Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama kadi on njurama, on jettama kadi on manama. Alhamdulillahi rabbil alamin en garti kadi wadde golle men jahannoɗe. Holko ummini en janginde e jangude. Janginowo ko jangowo, jangowo ne ko jangowo. Allah walli en noon en puɗɗi wadde heblo. Holngon heblo? Kala ko janginɗen nawe to YouTube to moftoyo toon. Nde wonno waɗino sahaji kala ko jangina tan momtete. Haqqillaji men noon micci gandal bangal ni fotani welsindede. Jangde ko ma mbawa limto e hijju. Limto hijju go ɗum woni arwande gandal ko andude limto hijju. Ɗum saabi noon garɗen e janginde limto e hijjo wonande ñaguinoɓe ɗum ɓe. On saha noon heblama waɗama e nder YouTube he. Allif o ha gasi gotel lomboya toon. Ƴetta kay kala harfeere hollira hen so adima hakkunde sara no wayata lomboya toon. Naɗen to bange masɗe mbaɗen ekko mum no andorto. Gasi naɗen e masde kay alkulal masa ha timmi. Joni noon gaɗen e heblo janginde saɗa winda no bindirta. Ko ɗo jaten e gollal jahwal ngal. An noon jiɗɗo jangude o kaldanmi. Ƴettu kuɗol ma e karnema. Kala ko winda mbañitoɗa janga ɗigga. So tawi ko he gonɗa ko adi hande hayti hande woodi ko hocca hen ƴettu. An garɗo hande o a naati yaato YouTube to sa windi tan dental mbaɗa diine pooɗa di o diine mbaɗa TV tan ma yingal. On saha ɗo winda abone ɗo piya hen tan naata. On saha ma yi ko wayni hulde ni piya e dow hulde he nawma mo dow o bindaɗo tu o piya o tan kasi e naati. Kala ko lombumi hen keɓa hen. Kadi sa naati tan kala ko puɗɗino wadde haytiñi sakketo keɓa. Gona noon e jangirde jam ƴetta gadiɗo o janga on ha ɗigga ƴeewa dewɗe heno ƴeewa dewɗe hen jaron ha gayna a timmini. Kala ko windoya ka jango. Alkuɗe Qur'ana Arab so heewi ɓurani 27. Pular on so heewi ɓurani 32. ɗum jangate. Wadde sa jangi alkule ɗe ha wawiɗe a holla no masirte gasi ala ko windata ka jangata. Enen en galani janginde Qur'ana Arab walla Pular. Min gari ko wallidirde maɗa ha mbawa yiide bindol. Mbatta windude bindol, mbatta jangude bindol. On saha noon ƴeewa ceerna janginowo kala ko windanma tan jawa wawde. On saha so gari noon hankadi mbatten janginde tawde ka julɗo nol ka wawa e juuluma winde e Pular aɗa windane aɗa waño e jangoya. Ko te juulu ko jangate ton ko ka wawa ko winde e alluwal he
on sahaa mbawa ɗum janngude. ɗum ɗo woni ko wonno gardimen hannde jamma o. So janngo ari inchallah mbaɗen bindanɗe men garten haaji men no yaranno ni. Bisimilla mon noon galle ko galle men, golle ko golle men. Bisimilla mon noon galle ko galle men, golle ko golle men. Mbaɗen heen juuɗe men jingen gollal ngal. Kuura en jeeya, wiifi en jeeya. Wadde gooto kala e mon yo wat ko waawi ko nelde waɗe e kees. So lewru maayi tan keɓen ko joɓɗen kuura men, wiifi men. Wona ɗum ne walla ene newna gollal ngal no gollori. Yo Allah wallu en noon nanodirde e faamodirde. Kala noon ko jiɓorima heen a ronki faamde ɗum noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yahaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma. A sagga noon alhamdulillah rabbil alamin. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen aadi men mon ji. Mbaɗen kala alluwal no masorto gotal gotal haytoyo. Hankadi kala ko jiiɗa e bindol ka janngo inchallahu taala. Ko musidɗo mon giɗo mon almudo won nder e Bowal Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillah rabbil alamin. On jarama, wassalam.